mon gaceram 6 nanta ayan odo ka tirian hanga wona no lidi go mi fudal tona mi sukiral ga jen gina jeli do La famille garemi walla mona feere gopponde fijirde nde ala gartam taw aɗa wawi fidde aɗa gaño hen xaalis ɗum holno wonirta jata ko Google Chrome mbaɗa téléchargé application OneXBet sa pari mbaɗa installé application ɗon noon aɗa wawi créer hen compte ma taw aɗa utilise code promo TOUP 222 oɗo code promo TOUP 222 sa utilise ɗum aɗa jogui bonus 200%. wadde OneXBet aɗa wawi tawde toon joueji kewɗi gañoɗa hen xaalis sa gañi men xaalis aɗa wawi retirde ɗum e banque li walla masrafi e ko nandi hen wadde eɗen mbawi wiide OneXBet ne woni disponible e nder leydi meɗen Ande miɗo wawi ladde nde mijo heɓani poftinoɗo ande ɓernde hiri ladde nde ɓernde hulani hirdi koye beltino koɗo kangal soynara waynotako koɗo kewɗo doole dillini ande ɓurima doole fimata hoytade gilli piɗima to ke gilli kadi giroɗanade Maria fillito diu Maria kafundu kanye Maria fillito diu Maria kafundu kanye Mariama alami salaki kono mi wawa rukude ma ko geno fodani se fanteno bagal ko ndiyam eftota ko so geno fodani it go la chadele garduɗi mum gurnima ka fotani wima dole fimata waytade gilli piɗima to ke gilli kadi giroɗanade Maria fillito diu Maria kafundu kanye Maria fillito diu Maria kafundu kanye Mariama Ande miɗo wawi ladde nde mijo heɓani poftinoɗo ande ɓernde hiri ladde nde ɓernde hulani hirdi koye beltino koɗo kangal soynara waynotako koɗo kewɗo doole dillini ande ɓurima doole fimata hoytade gilli piɗima to ke gilli kadi giroɗanade yon badde nayga jodde wade fiyollo ke mi taki to mari no do question de ma jogi ke wala ñaan persona do handi kam ala maison badda do hala ma hande arande hande ko dimanche mi dawani ko weekend meɗen mi ñantuno ma beltoɗani hande kay mi yi mota da changer din affaire dafa ngadi comme téléphone ga be min gara woni rendez-vous gol mon porno wadi binemo mais vu que hande ko dimanche mi muñanam tan hande taala non mi bougane hande ko do ko dum kay hande ko weekend hande taala do tan jotti mbe huccirema te j'aimerais bien yimbe kala ngonnam men parce que de baldi
affaire keewɗi aɗa gère ɗum dépense gallo entretien ko ɗume fof aɗa waɗata donc min koko weltare min jiiɗi ko kala no julɗe ñaganama Allah Allah hokkami liggey moƴƴo mi wawi yobdemo te déjà ƴewto gummiɗen ɗo wino ma won wonnotaɓe Allah waɗi kam en jottimi ɗo ha en desodiri ɗo transition mbaɗɗen o muuside a faami parfois mi jooɗo mbiɗa imagine est ce que minema min desdir faami mi ara mi jooɗo gamal galle moon jangol no feewi faami maire o yalta compliqué o a faami joni alhamdulillah fof Allah newni donc min ñaguima Allah tan dañci liggey goɗo stable mi wawa ittumin mi waɗanma waɗen jinnaɓe ni koye jinnaɓe ma cankimi ni yo Allah yurmoɓe yaafo hande ko aljanna a faami ɓe yinno kadi ɓe sawtore ɗum naforam kadi ɓe ittumi waɗanma waɗe jinnaɓe waɗne kam fof faami par ce que ɗum woni foddeme ma mais joni alhamdulillah jawdi men feccaka ga mais mi ɓuurano kam min mi dañi liggey goto stable mi ittumi waɗanma par ce que a darni kam ala fof ka wonnani toon donc min ɗum jinnomi yewditama hannde. Hello, Trey baby. Guardar sei. Sérieux, minimum, io danno tellement si. Non, j'aime pas. J'aime pas Windham Haidar. Jim rek janvier argona saram tu vois. Bandar ma rek tom tartraka. Mais dis-moi, journée ma hande noy. Ouais, parce que maintenant on fait tout. Bon. Oh, papa. Ade ni jaltirɗo. Ayde. Andi ko welimi ma. To jaltirɗo fof on jaltirta. Ɓaydi kay an gonanmi ɗo kay ko gandumi aɗa santiri fof ɗum woni ko mbaɗanmi. Ala machallah. Mbeɗa andi ɗum e mammami. E ko mbaɗnatmami beltoɗa mbeɗa andi. On mi weltima. Ko an jeyi. Oh machallah. Yo taw ko an yeɗa. Ewa goɗɗa. Oui, ça va. Eyi an kay hande machallah. Ayide. Ko min hewno yaltinandema kono hande ko aɗa yaltini hoore ma ɓurde o ɗo. Sukaɓe mbiyata fusiɗo. Bon. Ko jimnomi jawran seeɗa. Bismillah ma ina haja ɗo. Wonno kewi wiide ko tan. À chaque fois kam no jooɗiɗen to jewtuɗen ko fof mbeɗa arti point Mamadou. Nani mi faami kadi no foti wonde. À chaque fois on battata e makko hakkille no feewi par ce que aɗa andi min ɗeɗo balɗe fof min mbeɗa wimami famanimi no feewi kadi so wi mbeɗa haala tan mbiya yumti mbaɗɗa koko poɗɗa wadde toppitade gurdam ɓi oɗo goto joguiɗen e aduna men alhamdulillah seeɗa Allah barke wodi sa wiya toppito ko ɓi wuuri ko ɗum mi salaki yadude hen kono a fama tan moɗen ko sukaɓe ko wondemi de kedditora taw il faut ko pama gueɗe ɗo wallahi ala ko wondemi de cuɗilen ɗum waɗi wiidi e mbatte makko mboɗo yaade hen kala to min joddi ko famɗi fof ma ko mbimi dentinimi par ce que responsabilité mo jogui o ene jiirmomo waɗiri ni yaden et puis d'ailleurs min Mamadou taw ɗum min omol suudu makko waɗi noon mo jimɓe ɗo jeewa mbi yiɗi kanke war makko waɗa inchallah Permissimo. Firdausi mi haalami ma hewata par ce que hakkunde ma ko hanki gila hande arani mi hande ko so benni ko dañmi ko mi yetti Allah te kam mi yettuma te min mi wawa dañde ɗo hunde ano ken hawma ala ken baddani ala ken jaadani ala ken nanani fof aɗan muɓɓi gite ma aɗa yiɗiɗi kam Allah te min so mi yiɗimam ɗo ko hani a famani mi sa mi jooɗo mi ƴeewo hoore mi ƴeewo hoore ma mi
est-ce que kami desdam en fait parce que to ndewɗon ɗon muusi wallahi je te le jure en ndewdi nokkuji muusdi a faami mais alhamdulillah hannde kadi allah waɗi kadi rêve men fof allah réalise ɗum donc enen joni jaggondiren tinnodiren kala no juɗɗa ñaganam allah ɗi dépôt ji mbaɗen mbiɗa yaha mbiɗa arta yo allah hokkam liggey stable mbima ham wawa waɗandema inchallah ma allah waɗanma ɗum surtout jour goto enen gummino soirée goto mi yejjiti on soirée ya jogiri gara min kam mi najat limin mi mayati ananni mbiyami bolon sam dimanche tan jogui hay dimanche ko nder suudu gonta a yaltata min de hande min hande mi anda fof pamel dar kuccumi wallahi naji janti najani wallahi naji ko naji maayi kono hande ko hande fof laaɓata so allah jaɓi maɓe gandu taw ko min walla kamɓe ɗum de woni ajji soofi wallahi so neɗɗo ajjimo soofi wallahi coofe ɗe koye mum garta kono noon hande ko hande tan laaɓata ko min woni jalal mangal jabirgal mangal nena ko woni an sukkonomi mi woni ala fof kedduɗa yam min mbiyata ko woni aɗa majji ko wuuraɗo e o galle wallahi mbeɗa andi ko ɓe wonɓe nder suudu no woni nder bawo ñande fof no nguuram no ñaami tewam no ñoomi ala ko ɓe kedde am haydara hedda keɓa mine ma ko woni fof gasi nena ono yontino yimɓe degla compte mo aɗa ko jiɗɗi andindeni sukkonomi hami haala hami gayna aɗa ko jimmi mbaɗa rewɗo e feɗe ndam noddana kam amadou yettam ɗo joni joni umo watta yaade min ko metti jogori warde ɓe oɗo galle gaɗen ha Madrid gaɗen ha Madrid oto ramas garde ɓe gari caggal men dogi fuɗo wadde cikkumade watte mais kam alhamdulillah on soirée ano dama ala fugude mi fugga an bonde dagal ma ni tan gaccirteɗa papa non ner papa an bonde dagal ma ngal o film o finam o finam he o mi oɗon woni ngalu lora meroga woni bi nena wima mona moƴƴi hatte basi ala wallahi nde boy moram nde sammanaka mi weyte miyal kaɗo min de est ce que ɗiɗi waɗi ɗum à chaque fois oh la chérie ça s'en plaît aɗa ɗo cher haala pemben jimmi ga nande souvent son woni ɗo ga surtout quand je pense à toi tu vois Mamadou bon faram seeɗa Mamadou naam nan nor bama a mboɗo mara eñi ngara wona tawi bon mino dima oyo wona am en tout cas so wari fof jewtideno makko no feewi kadi ene ngala ok papi bon la sel aɗa tan sel machallah ça va alhamdulillah gorlo jam tan machallah taralu ça va ça va nde liggey on ça va moɗum mamin hande aɗa selli machallah ko bama noddunuma jam ko jam kay holodiram ma wona jam alhamdulillah fulɓe den mbi ñawlo holaki allah mbaɗana mbaɗɗa haydara yo wadde kay gasi ko jam tan andi kala jiiɗamo omo ari tan omo ari tan moƴƴuno aw ɓinguel ma ari donc Mamadou ko jam tan min noddirnoma yo jam ɓooy ma wiyam ɗiɗo darñam tawoji mbiɗa waɗe ma pression ngaji mawɗi exactement ke won gueɗe ko yimɓe mbiyatma ko ranke idiɗe e suudu wiyatma ha renta ñaami par ce que won gueɗe kewɗe min jiyatma mbaɗa waɗ ɓe andi yaadani e responsabilité mi joguiɗa o kono à chaque fois so wimɓe haala tan onno min ne kewi mbinni tan ɗum on ke défendude mbaɗimi yiidi non écoute
jimmu ya adam gas tam hala ma ngir ma hala dem ko c'est qu'à chaque fois quand le kala mam dido halu tan contact e sen jonde sarki mal yemi bon min jimmu ya heda kan tam kan kedda da wajuju mbajar ma c'est que parce que ko confiance mo do jogi men do sa yimbe itu furni ni yana ber fawdu me jungma on ko tagi kon pa bona ferat ko ngol ma de tem ñaagal al wondum ni mais min badan très bien ko fo yam parce que certain andi dem de mona plus que badan dik pardon yam te certain mu jadi tan afri fof hedro parfois mo jodo do mo yodde yimbam voilà akaluji boulot kat liggéeyo tu vois communication bi fof ça compte parce que après tout net fof mu jogi vie mu gananda mo menal à part te min oron vie hay so woni hen so ji hawn jogi hen attitude wala jogi hen fayor voilà so namni kam aussi mo foti haalande mon ko mais dido après kat jamaaji ko haydara c'est la bran ama jeen kat sawni jeune ona voilà ni kam andi jeune sama way wa bon anta traverser peut-être bon désolé on a manqué de respect pas mais juste la façon de pas venir mal en fait haydar mi wona dum ko nay ku chahan wala ko no est-ce que ana est-ce que j'aime quoi mami en femme mala Wanda? Amadou. Amadou mo jibin mi o. Amadou mo moynin mi o. Walla wona an Amadou won. Ko dum jimi andu taw. Kada halko. Amadou mi faytima. Amadou holno gonirta e galle. Ado wonde jom suuduma. Ada naati e nder ballon. Hande ko woni? Dimanche. Hande ko dimanche. Kanko hol sababu mo jogi ko kanko resa e galle. Kanko o dirtinta bala o defata. Hande ko dimanche fadi mo defde. On a débat. Madame, tu m'as dit aujourd'hui. Enfin, je dis qu'il faut d'abord. Tu as allé ça y est maintenant il continue. Enfin, je dis pas mon il doit s'en aller mais. Enfin, mais mon nom. Enfin, il dara wade. Ko so di fombra wa. Yo yete hay bar mi ga wa hetude. Mi anda ko nuwi continue. Mi anda ko journée continue. Mi anda ko laakar continue. Ada ko jimmi andintem. Min mi waƴaka ko mbiyatamo journée walla nuit walla matin continue ko aɗa ko jimmi andindemo hirande makko o resra kay galle omo woni pijirguel ma walla omo woni darogal ma so tawi ko estati mbaɗɗamo walla ko photo mbaɗɗamo ɗum ko haajuma wona haajam jimmi andi mi haaldani ses min haaldini hande ɓeɗamde koko finni min noon betti kam min cikkannomi henndu arata ko sammude jaade kono wona ittude ene weɗɗita aɗa ko jimmi andindemo yo yetto def hirande makko kanko resa ɗo e galle ɗum tan jimmi te ko ɗum wonata ala tele ɗum regi ɗum te goɗo jalo ko min tan jabbata ngo so Allah hande heftani parce que a meeɗa wadi dimanche ko kanko defata ɗum jimmi andi inchallah so Allah dimanche ko kanko defata ana ɗum jidda ala tele jidda ko mo wala maɗum ne ɗum ɓe yimɓe ayano amu palema ka halna ko gon debbo ma halna ko gonga a fami kanko yo yalto wala devoir makko ha timma mboɗo mi yiɗi andude holko jahata an jango ko min jabbata ko min luwata ko min awata ko min wekkata ɗo koko welimi waɗete a ittata debbo ma guittaɗe ɓurnami min yumma jibinɗo ma yejjiti ko min ne woto haaju noon ay memum oɗo kañum woni ɗo e gallo ala ko nafata yo ren barmi an jiɗɗa fat wona jiɗɗa ko dimanche muɓɓuna gunu wona jiɗɗa ko dimanche o segginama ɗum ala tele ɗum mom regi ɗum min eyyi a faami caggal nde piyeɗa joɗo me tiinde gubaneɗa galal jarɗa jejjitɗa gonɗo yumma guittuɗa debbo ma ɗo ɓayi dow yumma voilà ko ɗum fofna hoore ma gacca gulaɗi moƴƴane ma aɗa andi a sellani sa waɗi koɗɗa wadde gulaɗi hewrani min de mboɗo andi mi andani e hooram min ko welimi ko ɗum watteɗo e galle
ñangal non a waɗi ko poɗɗa wadde gasan taw haala ka suwa fuɗɗade haala ka ko fuɗɗake taw ha yesso noon ko lawol ay wono o woni ko anda hoore mo bira ha amul ne jinganam sinanga ne mi man hakkadi amul gaw heɓ mo haw pari o heɓi amul ha pari hakkadi men ho wadde o jaral montido taso ma de madame ndem jara madame ndem ne ratu batta hode hay dal non ni an jogi mi de aɗa andi ko bamma wi ye wasdema famdema ko gonɗa e dow mum ko o haalni kam heɗomi tan heɗade mustano fuɗ liggey ma aɗa andi heure mo poɗɗa dawde aɗa andi heure mo poɗɗa artude kono saaha wonde gonata e ladde taw wona liggey gonɗa goo ɗiɗi galle o kewɗen hawride tan kono ñamde yonti sa ñaami a gayni aɗa nder suudu ma aɗa uddi a arta yewtidde amen a ɓattaki amen aɗa woɗɗimo ko ɗum tagi kanko ɗum ina muusima te omo yiɗi andude holko saabi aɗa yaha aɗa hiira heeruji liggey ma so gasi aɗa yaha ladde aɗa hiira toon garta keɓa nder suudu ma mbala haalde téléphone ha weeta ɗum woni ko muusi bamma ɗum noon ko ɗum o yinno haalandema foof ko ni way ko an andi holno mbaylirta sawru mboggu ma mais min genre somi dawi woni passé journée toute la journée au bureau ana mbajanan tu vois kono toon way tem artel parfois mi yiɗat yaade certain séraɓe walla mi heɓa des rendez-vous ganduɗa c'est déjà prévu avec les amis et tout ça mi hiira artude ɗum ɗon fof haydara goɗɗum eyyi kala ko haaldaka famodirtaki aɗa andi so ngakkere waɗi tan ko kaldigal manki ɗum aɗa foti huccidde bamma kalna ɗum ɗange jin wiide mum won gueɗe minen min pamdirta hen ay ɗum wonko kalnande mam koye jimum ƴeew mbeɗa haalde makko ƴeew la façon donc no haalde ni n'importe quoi mi haalnema affaire komin famata non holko ko papa je suis désolé c'est vrai que minen sukaɓe joni nomin bayni tellement hakkadi min intégré min affaire genre komin tawra boowal komin jiɗa natte nder galleji olo komin guitta nder galle komin nawɗum boowal ɓuuri de voilà mais min vous êtes mes parents après tout mi ala ko ɓuurma newde aduna seeɗa sam welnani moon haala mi fijjani moon mi jaldani moon mi hollani moon amburam mo kollami nadde goɗɗo en fait est ce que mo existe en tout cas mo waɗi feere tunnoɗa no feewi inchallah ɗum jinmi yawi yam exact mais miɗa tikka kadi paama kadi que non en tant que jiyatmi ma ko ɗum jiyatmi sa yiɗi mi welto tan a change change eyi ni jiirumami ni comportement mi jiimami waɗo on min welani ala miccade mam essaye wonde la personne domo jiɗɗa e mon na ɗum rek ɗum probléme ɗum probléme ala probléme sa yiɗi gonen sehlaɓe won jaɓɓal ma jiima aɗa yaɓɓa a waɗat feere guitta ɗum sa yiɗi gonen sehlaɓe noon taw ko aɗa yiɗi gonen sehlaɓe donc ala probléme joni aɗa mbatten wadde kala no dawmi jippimi ara mo ndema voilà mbatta yaadu noon haaju ma ko haaju jam haaju ma haaju ma ane bon e famille ɗumen wala noon tan ndeysan o non parce que ko noon tan jimmi rek ko welat mo kalnatmami guiɗel gotel so tawi a yeehi liggey ma a ummima toon aɗa jogui haaju mo jahata noddu bamma kalna ɗum ko jahata ko holɗum sa arti ɗo e galle o minen ko minen ɗiɗi tan goni ɗo aɗa foti arde tawta amen e kala no wawi sifrade wona saaha ñamde ha saaha ñamde elle ka luuɗo ɗo tan an sidu kucci ko suñi makko jamma ɗi hay goto ɗanata sa arti hen ɗo koye ɗam nde gaɗanɗa voilà caɗel ma wayno inchallah woni nunda nunda haydaran to ma ni gaccirma ma nunda hakkille ma holto lutti seeɗa rutti oɗo ko mejjiran jinaɓe yaɓɓe ok ɗe wawi nana artema haydan sigi l'essentiel tinnawal ma ɗum haydan ɗum ɗo ɗum heede ma kol suji fof enen joni jogoɗen kanko julde haalen mballo eyyi enen joni ration maɓɓe enen nelda ɗum fami so dembi to wawa inchallah heeɗo kono iya miɗa yiɗama découragé ana fota découragé stem
ande bernde hiri ladende bernde hulani hirdiko beltino kodo kanga so ina Come dabre. No, wana wala nadi wala. Deja mi mingu wuti. Jida halande ko da boydo quoi. Bobi yat. Ana be. No. Parce que comme bobi ato aussi. Ko toñangi. Voilà. Mais comme vraiment je tiens à vous remercier quoi parce que depuis ngandin don comme tu vois min wiera mo petit cœur quoi comme dans une caisse il sert pas tu vois ça c'est bien tu vois donc je vous remercie aussi parce que c'est une belle personne tu vois donc juste en plus que je me suis dit donc la fois passée mieux mani mais tout donc on a le lieu c'est cool c'est calme non c'est calme et puis quand endroit gauche ne veut pas d'ailleurs c'est pour la handim comment elle juri on est sans faire de perte tout ça ouais en plus que les mecs me disent le ça me plaît le fait que vous le dé qui on joggi on complicité tout ça non j'aime bien mais quand même ça va mais on tient une très Mine biye mon tan longu biya ko duma lat mi jigi be exactement longu ouais à part ça mais quand la fois passée au concert na ay faut garder d'amour non bro comme kal ha tampon ara jong heddi marum yindre sawdot min yow gacce kam min mi wona fam d'affaire gacce kam tan mi gona galle so Carlo arti wadin dum ko nyame ko yeri mi topido dum gasi liggey non c'est que aran kollum Carlo won mo nangran mo bindana ko c'est ça je fais non mais je peux pas mais jim ko ya liggo comme je travaille parce que arandi famille so yi hankadi ha yumoy baba fof ne liggo mo foy côté mum genre en motif famille quoi tu comprends donc adun jonno nati wiyedo debbo wala gorko wala o gorko fo dinga debbo liggo taw tout le monde doit travailler dum quoi min prend pour les gars toutes les façons à faire garage auto min kana dum de mbadde stage comme bada mo ar ngoppi dum jongo ça de ko mo holi gedmo sinon c'est et puis yow ay jimme manko yo fere yiduma parce que mo ani so yidum kanko minama ko min goddondirani quoi est-ce que bien déjà ouais ça mais quand même c'est cool quoi parfois il y a tout des tu vois changer d'air et tout quoi non aran yimbe so gondi il faut que god fof hokko goddo hakkille mum fami c'est ça en hande en naybe machallah en fof ken neddo goto donc c'est ndendi pour ko welde fewde yodde ko webani ko yo boy surtout te yimbe kadi so gondi ko tinondira parce que ne fon jogi partie mum ko vit on partie c'est pour des autres personnes on a pour moi en normal ko ma woni mais a jeadu c'est donc on partie ettodum bada hen yimbe podda wadde hen comme j'ai joni avant minen mo tan wonno minen gonan don do min jawar hen an jejjide ko pulaar wi ko pulaar wi ma ko neddo ngabote neddo hayba neddo ko lekki wa ngabude lekki hayba lekki non min kay jangde nganmi min joni kam jejjude rek fi ko onon hangere ko wontuno docteur obe love quoi min jam jejjude franchement min koy jangde ngonmi quoi tellement mo heewi chance mi jangat entreprise am arti mi joddo mo ko mi jang c'est comme ça non c'est bien yidde wayno an yimbe so gondi tan ko foti ko beydude goddo welani tan goto ne beydu goto walla welani en à chaque fois walla chaque instant eden rutto caggal moƴƴi ko ñettum eden don to je comprends parce que dum woni yidde te jinmi ko onon yen bandu min wayni de don heewi yimbe parfois yimbe ngarat ha tewte kambe ko kippudo meeda dum meeda medde hen c'est ça alhamdulillah yaltara ne hersine mun de dum kam ne hersine ma an den holko min bawa haalmo on be parce que non wona kesu min jeda haalmo on ki objungam jon heddi ko don cuuda men c'est ça mi cuuda ko kala dum ko soit disons hecci dum do fof o kalma mo ko c'est des années parce que o min ala fof ko min badden ko min kalante mon hay son jidi fam soit disons ko mbaara fam c'est dawlal dum ka mais bon Yeli gonga kuluma mimi Taki mi bende ndokudami Holare madan destuda mimi Mekele kange chudari
Mine makolova habibti mami wone hake dolam. Soina my horam habibti and you the mother folam. Alaga jaranani yide malam kondo mami. Alamu nindu dami korsa malago jaranani. Tako so bende yidi akille deja da sonane hebi mine ma ko wala wali wonude ma ine weltinami me ko jungo ma jen ande mi do wali la dende njo hebani poftino ande bernde hiri la dende bernde hulani hirdi ko beltino kodo kanga so inara weno tako kodo kewdo dole dillini ande buri madole fima tawa hoita gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria